Diwan Ziguinchor hina jogi place kulɓaniɗo e nder leydi he to bangi deedi sukaɓe rewɓe nder duɗe kam ko woni ɗiɗo si yawti Fatick e duuɓi ɗiɗi ɓe nuɗɗi gonka ka ina hulɓani e wiide gollotoɓe jangde. L'année 2022-2023 wonande hitande ujunaaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas e tati min limtino 105 sukaɓe rewɓe jangoɓe dañɓe deedi e nder département Bignona 31 e nder département Oussouye e 156 e nder Ziguinchor wonande hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas tati e hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas e nayyi Oussouye jofniri ko 33 Bignona 44 64 e Ziguinchor 67 B2 et pour Ziguinchor 67 cas. Oɗo alhaali ina teska e almuɓe jangatɓe duɗe mbiyen classe 3e walla 4e tolnotoɓe duuɓi 13 ha duuɓi 19 e wiide Ndumbe Ba hoorejo lowre janguinoɓe rewɓe to département Ziguinchor. C'est les élèves qui sont en classe de 4e. De la classe de 4e à la classe de 3e. Ce sont ces élèves-là qui sont... Ko ɓuri tampirde ƴettugo reedu tawa helli faaka ko koye cukaloyde yo wonu koye ka collège ko woni sababuji mum ko hokkitirgol ɓe e dewle law ma fuɗɗago yiidugol e mbaldi hakkunde maɓɓe kamɓe lekkolɓe ɓen ɓe fuɗɗo ɗum law ɓe duumo e des enfants qui sont dans les entre enfants les élèves qui sont dans les établissements. Ils ont très tôt commencé l'acte sexuel. Léo Kadi Tendeng, horejo département dudal sukaɓe rewɓe ni wiye Escoffier Ziguinchor tengtini wonde ko guri dowriɗi ɓuri hen tampude e sabu gongaji rendo pinal kertiɗi. Oui, il y a des zones plus touchées, surtout en campagne. Si je prends le cas ko hen nder guri dowri ndi ɗum ɓuri teskede yeru e nder ñasiya ina teska toon no feewi ete ko ɓeydi ɗum fof ko gonka nokku on e nder won e nokkuji ittugol reedu sukaɓe tokosɓe jeggiraka caɗele mawɗe wonande jignaɓe ko ɗum saabi ittugol reedu sukaɓe ɓen ina heewi toon doole. C'est pour cela que dans ces zones il y a plus de cas de grossesse précoce. nder ngol ɗon gonka pelle nokkuji hono Ousso-Foral hina tewtore hen no feewi to Boutouba Camaracounda commune tengtuɗo fedde nde ina naata e nder duɗe ngam humpitade almuɗɓe jignaɓe e janguinoɓe. Donc les stratégies que nous développons pour essayer d'éradiquer ce phénomène-là, c'est ngam etade ittude ɗum min mbaɗi peeje kewɗe ene jeeya hen kirjinali e hebloji ɗi min mbaɗi e ko yowiti e debbankako finnaji pawtiɗi e dow rewɓe e waylitereji ɓalli jowitiɗi e cukago kono min ɓuri tengtinde ko kirjinali ɗi saabu e yiyande amen ko feere moƴƴude ngam jangguinde ene walla kadi sukaɓe ɓe wawde jokkude jangde mumen tawa eɓe keesi eɓe ndeni. De mieux s'armer et de pouvoir évoluer en toute sécurité à l'école. ɗe caɗele fof eɗen mbawi yahrude yeeso no woodi sabu peeje ngam haɓade reedu sukaɓe ina woodi maale cembinɗe ma ɓamtare duumantonde woot.